bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude mon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccude mon e oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjita kay lawol gotol calminama juura berta juude ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗon mboɗo saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof e walla mbiyen aduna foof yo mboro so hollu en caggal tan ɗum noon Moussa Nia ina anda ha joni wona tan Afrique kono dawla Europe toon kam ena heddi toon ha joni to nene waɗa dégaji muɗum woni oɗo rafi coronavirus ɗum noon Baba Moussa ko bismadema tan e wiɗemo no subaka waɗi eyyi alhamdulillah Aissata Ndiaye subaka o nena bon voilà debbo nde nen hollira hoore mum walla mbiyen nene waɗa peeji ganduɗa tigui maale natgol mum no hannirta ni en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala en jetti ganduɗa ko rasulu sallallah en juule rasulu sallallah alayhi wa sallam jetti nene baba halifa men diine kamɓe halifa men aada min calmini min juurimama no hannirta ni en jetti Allah no fewi Aissata Ndiaye ko kuɗen ganduɗa kay ko gurdam jottaɗo ɗo subaka alkamisa 4e numéro de la semaine revue de titre holko sifa kala gaddani jaaji leydi Sénégal noon tigui hande ko ɓuuri tengtude ko noon tigui ene wayno kamɓe kala ɓe ɓuuri artude koye nguɗon batu jagorde kono kay ɓe garti ala haali oɗon charte de non violence Aissata Ndiaye ko ɗe toɓe ɓuuri tentude nder jandi leydi Sénégal jayde enquête koloski oɗo enquête ɓe garti koye nguɗon batu ene wayno noon ko ɓurno hen jojjude on conseil des ministres no adorno kala e alarba yuɓɓinama to galle lamor ngo e gaddogol makko kanko lamtoro Bourguédé makki Coumba Thimbo ene wayno no arti ganduɗa tigui ala haali gartirgol poste premier ministre moɓe kolliri tigui supprimama walla mbiyen ittama guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi manam 2019 ko nden de wonno ko ittuno ɗum noon kono ɓe mbi ko 2 ans et demi après le départ de John caggal jadol ɗo gorko projet terre projet BRT e beele de ganduɗa ko guittugol on poste premier ministre yuɓɓinno walla mbiyen kalnoɗo eɗon gueɗe kala caggal kan enquête wi ko Kabir Mbodj ene joguiri yobde walla mbiyen foti yobde milliard uji 5 faade tigui ɓen ɓe gollitino el haali oɗon wari Kabir Mbodj jeyno wari de jayde le soleil vers le retour du poste du premier ministre ɓe mbi ko projet de loi oɗon tigui ganduɗa ko joytiɗo gartirgol oɗon poste waɗama tigui ganduɗa ko révision ganduɗa ko yiya yuɓɓinama manam e to assemblée nationale gam kay wote siftinde tigui oɗon premier ministre walla mbiyen oɗon poste supprimeno ko yiya 2019 kono de gartirgol makko foof ko yiya yoyti koye organisation pouvoir exécutif ganduɗa kay nouvel environnement ko fate fagguru kam e sociopolitique leydi men Sénégal beele de ɗeɗon caɗele kala tawte laamu ngu est ce que wona ɗum noon tigui saabi ɗum woni namdal ngal ganduɗa tigui waɗi ɗum jayne koɓe guendirde jayde l'observateur ko dawri l'observateur koye kan tigui ɓe gari ɓe mbi ko Macky casse son jeu ene wayno noon jeu oɗon noon wona fijire kono kay ko jeu prono personnel holko firata walla mbiyenna holko jeyni en koɓe Youssouma Jiguen ɓe jiiɗi wiide ɓe mbi ko bref annonce retour premier ministre qui a médisé le conseil des ministres ene wayno noon wonno toɓɓere ɓurno jojjude e nguɗon batu jagorɗo Aissata Ndiaye ñalawma hanki o ɓe mbi hol sababu tigui gartirgol walla mbiyen hol pellital ngal ganduɗa holko duñi hoore leydi artirde on poste premier ministre fo ɗum de ganduɗa ne tawi nder ndeɗon jayde kono kay e nder nde jayde Youssouma Jiguen Ismaïla Madior Fall ko il faudra nommer au nouveau gouvernement kamɓe kala ganduɗa ko jagorɗo gontoɗo en poti ittede kana kay o gouvernement kesso watte no hannirta ni ɗiɗon ko kongi makko apologie viol ɓe mbikkine tolno e temedde plainte collective des femmes et la réponse acerbe des avocats de Amina Badiane ene wayno ken tolno temedde plainte waɗama déposé faade oɗon comité Miss Sénégal de ganduɗa juɓɓinannoɓe ngel ɗon kawguel jayde las ɓe mbi ko Macky rétabli le poste du PM en fast track ganduɗa ko yawnade gam kay artirde oɗon poste caggal kan ɓe garti oɗon mo ganduɗa tigui hoorejo ASER ganduɗa ko agence sénégalaise de l'électrification rurale mo ganduɗa tigui ardi ɗum ko gorko mo guijilon wiye Baba Diallo ɓe mbi ko malaise profond et gestion tigui joggugol makko oɗon ganduɗa tigui ɗum gollordu kanko oɗon directeur général mo ASER ɗum ne tawi nder heloneɓo ndeɗon jeyde las caggal kan Ousmane Sonko jonde kutindiral jeyde en koɓe Aissata Ndiaye que je ne signerai pas de charte mais nous n'attendons encore personne aussi fayde charte o kono kay hay goto ɓe ñanata mais kala janno e mabɓe ɓe jofto jeyde quotidien le quotidien ɓe mbi ko Macky ruttima caggal artirde tigui ganduɗa ko on premier ministre kono kay on projet de loi waɗama adopté hanki tigui e nder nguɗon batu jagorɗe ɗum ne helle jeeɗiɗo ndeɗon jeyde le quotidien ɓe garti tigui ganduɗa kay koye oɗon recours mo ganduɗa tigui candidature
Amadou Lamine Djinga waɗama confirmé ɓe mbi ko cour d'appel waɗi rejeté oɗon recours ɗum no helle jeegoma nde ɗon jayde ene wayno Aissata Ndiaye jayde quotidien le quotidien yillima e oɗon fanno coftal ɓalle kan 2021 ɓe mbi ko Krépin jata forfait beele de Krépin no jogori yaade ko namdal sabu oɗon gorko ko gagné oɗo saha jeyde Vox Populi ɓe mbi ko holko tagi makki ganduɗa ko ubbiti oɗon poste premier ministre holko saabi tigui artinde mo oɗon poste foof de ko namdal ɓe mbi ko ganduɗa ko jabogol ngol hoore leydi ganduɗa ko suuti ɗum saga tigui ɗo huccidire ɗeɗon jagorde ɗum koye nguɗon battu hanki jagorde ngu yoɓi ɗum ɗo to galle président to palais présidentiel caggal kan ɓe mbi ko Sonko laisse exploser sa ganduɗa ko colère ɗum ko caggal nde goomu cadre unitaire de l'islam ganduɗa tigui ɓeɗon imameɓe janoto yuɓɓinode koyɗe jokkiri enam kono de hoorejo Pastef o dirani to wonno ha joni o wi ko sifani hannde o sifani janggo o sifani ɓawo janggo Les Échos ko wi Les Échos wi ko Yewso solidarise avec Sonko et refuse de signer la sarta ɓeɗon tigui tawateɓe coalition makko Yewwi Askan Wi kañumne mbadde makko jungo e fandu mbi ko kañumne taade Ousmane Sonko jaɓani sifde kañumne cifani Habib Sy kañumne hokka dalilaji ɗum ne tawi nder hello tatamo ndeɗon jayde ganda ko Les Échos caggal kamɓe mbi ko Macky ressuscite le poste de premier ministre ɗum de ɓe garti hen beele de gartirgol oɗon poste premier ministre libération ɓe garti koyo oɗon gorko baɗɗo gueɗe kantoriri faade sukaɓe mum Aissata Ndiaye wiyete ko Souleymane Aydara oɗon gorko baɗɗo ɗeɗon gueɗe ganduɗa ko jidde marine ene wayno ko ganduɗa ko pédophilie jimde sukaɓe mum taw koye ɓe o jibine dugol makko taw kay ko waddi ɗumen violé ene wayno noon o wiide makko ko pacte mo ganduɗa kay ko pacte o woni ko wadduno jinne makko kono kay e secte mo ganduɗa ene jooɗi to Nigéria kañumen de namdinomo 30 tête de singe ganduɗa ko koye sappo baaɗi walla ganduɗa tigui e ganduɗa koye ƴiƴam ɓen ɓe ganduɗa ɓe o rendi nguru wotu walla ɓen ɓe o rendi ganduɗa koye leñol kono kay so amma ɗum o adda jafɗuno konngol ƴiƴam ndewagu walla o adda ƴiƴam ndewagu ƴiƴam boombi o addana voilà o addana ɗumen quoi ɗum noon woni caɗele ganduɗa ko oɗon goto taw kay ko Aissata Ndiaye ko kawmum ɓeɗon suhaɓe ene wayno wi ko ɗum ɗon ɗeɗon gueɗe kala mbaɗi kono yummiraɗo ummi galle to nde yeehi safroyade ko nden tigui fuɗɗi wadde ɗeɗon gueɗe ɓiyu hono ɓiyu ho koddo mo ganduɗa tigui o wi bamakko fuɗɗima wadde gueɗe kantoriɗe makko wadde mo violé guila mo yaare e duuɓi jeeɗiɗi ha hande omone jogui duuɓi sappo e jeegom o wi ko babiraɗo nde fuɗɗi teskade tigui o natti yiide ganduɗa kay ko règle aji makko bon voilà ko nen hankkadi ne fuɗɗi jertade wone gueɗe foof noon jeynen koɓe libération lusken ñañgo ɓiyu afo ganduɗa tigui kañum arti hen o wi ko bamma ko wimo kene namda 20 taw ko ƴiƴam ummi ɗam e suklo ndewon ko ɗum noon namda quoi o vraiment ko hunde nde ganduɗa ɓe luskeno yaade ni kono kanko hay o suuri hen kongi kanko oɗon gorko hoore makko o wi ko secte mo nanno Nigéria ko kañumen tigui namdimo yo adduɗam ɗon ƴiƴam beele tigui so yiiɗi wonde lamɗo ma wande prison anda ko la maison de l'horreur jeyde stade uddata damal stade Aissata Ndiaye oɗo kabaru mi sikku wona beelowo ganduɗa tigui ɓesgu Sénégal Krépin Diatta privé de CAN et des barrages du mondial oɗon gorko jogorani tigui ganduɗa ko fettude oɗon mo ganduɗa tigui ko coupe d'Afrique des nations jogorani kadi fettude ɗiɗon barrage aji ene wayno ganduɗa kay ko ngakkere jogori wonde caggal CAN ene wayno ɓe mbi ko gagnademo e zone gauche kono kay lésion ligament croisé antérieur ko ɗum ɗon de woni ko ganduɗa ko Krépin Diatta heeɓi caggal ɗum ɓe garti e Sadio Mané le rythme du travail de Sadio Mané est phénoménal wini ko Émile Hesseya on attaquant mo Liverpool walla mbiyen meɗo wonde attaquant mo Liverpool Paris Saint-Germain ganduɗa tigui ko ɓe tawi City hanki kono les citizens kañum lappiɓe bituji ɗiɗi e gotel ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde stade Aissata Ndiaye ɗum rendi woni ko tawate kelle gadane jaydeji leydi Sénégal e oɗo subaka alkamisa noon tigui Baba Moussa en batta sona arde eɓɓore wonde udditen garen tan e Moussa Nia ko ganduɗa ina hawni woni ɗeɗo gueɗe kawtaniɗe ɗi kalɗa joni joni haade en uddude banggal roɓɓindu ko ɓurno tengtude jaydeli ɗi woni oɗo gorko biyeteɗo Souleymane Aydara Moussa Nia omo waɗi gueɗe ɗi ganduɗa welani nande kono wireteni tan ko akhiru zaman yimɓe goni ko woni fo noon ma yiye ɗeɗo gueɗe ganduɗa mbiyete ko inceste woni neɗɗo wondude e mo ganduɗa ko kamɓe jiiɗi ƴiƴam koko ganduɗa Moussa Nia wona diine wona hay ala welani nande e noppi Moussa Nia ay joni joni nde kalta nde a dañi caɗele ni haalde ko ganduɗa koko winda e nder journal o woni neɗɗo mo ganduɗa nangui ɓiyum wonde muɗum sukaɓe muɗum ala mo woppi sona ala ko wiyata sona darade ne wiya ɓe mbi ko
yumi wat nangam ndemi wona lamɗo holto laamoto Moussa Nia koye secte o laamoto walla ko leydi toon to inni to ko toon o laamoyto walla holko saabi wadde mo ɗeɗo gueɗe ganduɗa ko gueɗe bonɗe hay nangude ɓi janono dañde duuɓi poɗɗi noon ni ko crime saka nangude jimde ɓiɗɗo mo ganduɗa ko an jibini ɗum koye duhol ma ummi ƴetta oɗon ɓiɗɗo gonda e mum mbiya ka namdaɗo baadiga ka namdaɗo ndiyameji ummiɗe rewɓe so sa namnama ɗum ɗon Moussa Nia payata koye ƴiƴam ma aɗa andi ɗum ɗo ina hulɓini oɗo hay neɗɗago ala e makko Moussa Nia nanguete tan ko neɗɗo mo ganduɗa ko o sellani mo ala hoore mo wondani sago muɗum ko noon tigi Aissata Ndiaye ne wayno ganduɗa ko ay pulaar ndeysan aɗa gandata tan pulawgo ne teddi ɗemgal ngal idi teddude nde won noon hoole kongi ngal jaɓani bon voilà hoole kongi ganduɗa aɗa wawi haalɗum e français walla kala ɗum e ɗemgal gongal ça passe quoi mais sa haali ɗum e pulaar tan teddat sa yiiɗi haali ɗum e pulaar ni musat quoi donc nak ko mbiɗa ko inceste ɗum ɗo ganduɗa ko le monde à l'envers Aissata Ndiaye même chez les animaux c'est rare jaaton ɗeɗo gueɗe badini quoi ndaara sa ɓiye debbo koddama daro haala ɗiɗon kongi taw ko huccirede ɗo foof par ce que hankkadi natti waɗi sensible tu vois hankkadi natti hankkadi ne jogade oɗon rettuni walla mbiyen ɗum noon ko uddanno ɗum walla mbiyen ɗum ko baranno ɗum par ce que premier ɗo so tawi ɗeɗo gueɗe jiira premier ɗo jomum wiya babam waɗi kam menacé wiyatma noon wiyatma walla babam wi kam hay goto mi haalam mawnide ene mawnide hen tu vois ha ɗeɗo gueɗe joola hen tu vois donc nak ko hunde gonda c'est déplorable jusqu'à la dernière énergie ko voilà ko libération tan wawi wadde ni kamɓe kam ko scandale uji tan e révélation ngaji min komi anda foof dalay sen Moussa Nia saabu kala ko won ko heewi ko ganduɗa koye mabɓe andete kamɓe jaɓata nadde ha nder kono kamɓe kadi jaɓata haalde ɗum te ko wayni noon Moussa Nia namni ko loskoye déplacement ji te investigation ɗiɗon ko ɗum woni darde caktowo kabaruji saabu yeɓoɓe ne ina cohli andude saaha ko ganduɗa nani heeway aduna o saabu ɗum ɗon ina saabo ɓuura uddidde guite ma an mo ganduɗa heeɗima ɓuura jertade kono kadi ɓuura andude ko entourage mo ganduɗa o ko holon entourage saabu ko jamanu mo ganduɗa hulɓinima babiraɓe wondude so ɓiɗɓe mumen kawmiraɓe wondude baadiraɓe mumen mawniraɓe miñiraɓe Moussa Nia ɗiɗon boniji fof nani ganduɗa ko ina suuɗe nder galleji sukaɓe ina gondi hen hande ina guura ɗum ina gonde ɗeɗon mette ala ɗo cuusi haalde kono kadi Moussa Nia jignaɓe yo ɓuur ɓaɗade ɓiɗɓe mumen beele ko wayni so dañi ina wawa suusde haalde ko way noon kono kadi aɗa andi cukalel ko cukalel tan Moussa Nia so yaltinanama paaka walla yaltinanama loocol wiyama sa haali a mayat walla somi waɗanima ni ka jogorɗo mayde Moussa Nia ɗum ɗon ne ala ko wawa hen saabu widemo so waɗani ni sukam makko mayat kanko yo war hoore makko saabu mbiɗi sikki wonɗo neɗɗo yettoto e neɗɗagu muɗum so wiyama yo wat ɗeɗo gueɗe Moussa Nia ma jaran ɗum mayde ko wonda e ko ganduɗa kañum woni ɓiyum Moussa Nia ɓiɗɗo no wayi musde eno wayi ɓaɗade jignaɗo ni e nder ɓernde so jambour waɗi ɗum mbiya aɗa warto saka an noon duttoɗa ƴetta gueɗe ganduɗa so goɗɗo wanno ɗum hande mbiyata ko aɗa yaha aɗa yooɓo fittandu mum an duttoɗa mbaɗa ɗeɗon gueɗe Moussa Nia koko ganduɗa welani haalde kono kadi welani haye miijo Moussa Nia walla joɗade ni ina wiya beele ɗeɗo gueɗe ina mbawi wonde walla ko noon tigui Aissata Ndiaye ko hunde nde ganduɗa ne hulɓini no mbiɗa ni mais ko artirde tan wone gueɗe ko yimɓe yo mbatto haqqillaji fewi no mbiɗani ko inceste ko hunde ganduɗa ni yiye kala saaha ko hunde ganduɗa ko wonti phénoméne ganduɗa ko natti jahlude yimɓe to wiite fiye ɗum ɗo de ganduɗa ko bone waɗi walla naggam sagam mais natti bon voilà natti parce que c'est pas la première fois et ça ne serait pas la dernière fois gueɗe badni donc nak mi sikku pouvoir no wawi waɗi foof pouvoir mo haalata Aissata Ndiaye wona goɗɗum sona kalis parce que si on parle de secte ganduɗa ko jomum nata hen farmaçonnerie addu ƴiƴam aduni bon voilà ɗam ƴiƴam ruttoro feeñe jomum milliard uji ɗi dañata ɗi budɗi ɗi ñamata hen ala ngo tagui kala nde leeli ko ɗam ƴiƴam ɗam yuppuno ɗam tigui arte mum hande ganduɗa ko kamɓe jogui mondo yo Allah yaafen maje dajal ko mondo kalanoɗo jomum ar hay nder alqur'an Allah subhanahu wa ta'ala ne haalimo so wiyama dajal noon hewɓe cikko neɗɗo en physique quoi mais bon voilà wadde détourner diable wadde détourner les consciences mo ganduɗa ko toutes les moyens sont bons hankkadi kalis waɗa privilégié
privilégié alors hanki mamira men ɓe ko hokkiɓe vivre en communion ko hokkiɓe oɗo société joɗɗo ko hokkiɓe ɗam ɗon gurdam belɗam ko hokkiɓe oɗo solidarité ko hokkiɓe ɗiɗon tuboji alan ko hokkiɓe ɗum ko ɓerde laaɓude ceer hokkiɓe ɗum ko uppude matériel ɗa hande noon ko kalis o waɗa privilégié au détriment de la personne mi wona oustas meme arte ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa tigui Djibril wagginin ɗum nelaɗo nabi sallallahu sallam nde sakri arde makko ganduɗa ko kanko Djibril nabi namdimo an so tawi mi yalti aduna ma arte dow leydi uya hamami arte dow leydi mi adda jawdi ha yew mi ƴengtina barte mi itta toɓoji mi adda yoroji mi itta ndeeriɗo Aissane Ndiaye kadi mi itta gacce hakkude rewɓe e worɓe violence uji nanta hande ɗi les viols et tout ko gacce natti wonde hakkude debbo e gorko hanki to debbo yiyanno gorko wasa darde ɗum hande ko debbo yiyata gorko darno ɗum e lawol haalan ɗum ko wela bon voilà jogui ala retenu ala wona gueɗe quoi donc nak ko mondo oɗon yetta hande hankadi ne nuyre ɓe mbi ko so cumu tacci maayo ñippirte ko ƴiƴam sakaraɓe holto mondo yettoro hankadi ne an ƴewto ɗuyɗa mbaɗa casé o ƴewto ɗuyɗa an ganda hoorema ne serait-ce que hayso tawi tout le reste du monde ou bien yimɓe heddiɓe foof ganduɗa kadi laatiɓe ganduɗa koye ko jikkuji goɗɗi an heddo e kaje mo gonɗa o an heddo e ƴiƴam ɗam gonɗa an micco to gummiɗa neɗɗo sa jooɗima ne miijo gueɗe tati holto gummimi holto paami e holimin mi sikko a jogorani majjuɗo e noon tigui Moussa Niang koye ɗi konngudi tan mataw guddeten hade nden noon ko jarnude won hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe e saaha foof Tidiane Guissé woni ko toon to diwan mo Rabat Aliou Diallo Fama Diop to diwan mo Espagne e oɗo mo ganduɗa kanko woni Mayram Kemoho woni ko to diwan mo France ɗum noon Abbas Diallo to Mauritanie kono kadi Issa Diallo to France Doura Karamatullah Diallo kañumne to diwan mo France salminama juurama koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka alhamis hande tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno Moussa Niang heedanno en banggal jayndeli ɗi ɗum ko ganduɗa kañum woni caméra o heeɗenen toon ko Ibrahima Thiombane